weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltaare tv takkusana yoni to maɗɗa muulen to luggel purel to wendu amadouru to mbola khalifa to ligel deede to tufde makkama to jaɓala julliji to beelela gawdi to beelela gawdi to dinguirela ali boolo to dinguirela amadou sela to dinguirela baydi bocara to ɗo jala to ɗo jala demyala adi ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno ha to galle alhaji oumar de ha to galle alpha demba oumar sy to luxeba golgole ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruuji men to leydi mauritanie jonde concertation ko national puɗɗo golle ɗe pulloto ko ñande nogas e goho lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ko landa gota wiyete ka app landa misudul bay khayri ko kan landa gota holliri tewti taw tottaki e ɗeɗon jonde to leydi sénégal ko hannde sappo e jeeɗiɗi avril woni ñalawma mo ɓeɗon wiyeteɓe canta kun en woni almuɓe cheikh mbeeco cuuna mawninta ñalawma mo cheikh mbeeco cuuna yidirno lawol mum gadnol e biteɗo sérigne fallou ma hono gam yidde mawninde ñalawma o noon wonno ɗo joom suudu makko biteɗo Aïda Diallo hollirama tigui o soodi ujunnaje 3 e temedde 5 gaari wondude e gueloɗi e nayyi e wondude e gueloɗi e dammiri kewɗi gam yidde mawninde ñalawma o to leydi Mali aseta hanki o werla fama woni force aux armées malienne wonnoɓe patrouille men jabbi pittola bombo ko famɗi kala koninkoɓe tato mbasi hen pittali mumen ɗiɗo worɓe mbarmi hen to leydi Libye e nder maaje kaɗeɗe leydi Libye hollirama tigui ko laana jollunoka ɗannantunoɓe ɗan e suuɗeru wiwi toon mayɓe jeegomo puɗɗima yitede nogas jeegomo waɗɓe ko porté disparu cuwa taw yitede to leydi Burkina Faso laamu leydi Burkina Faso holliri tigui koko waɗata recruté ɓe cohli fodde ujunnaje 3 soldat to leydi Nigéria dowlaji tentuɗi Amérique felliti tigui yeydeɓe matériel kewɗo ko fati hélicoptère uji guerre wondude équipement jar mumen e qime ha 1 milliard taw ko franc CFA to leydi Afrique du Sud tonne ko bilan ko fati e maynoɓe e toɓoji jadunoɗe e yoolaru bilan o ɓeydima no fewi jarannoɗo hanki temettere capanɗe jeenayo e joyo ñalawma hannde o bilan o ko temedde 4 capannayyi e tato neɗɗo wasɓe hen pittali men kabaruuji men jolam jaɓiri soctoru kien may jaaha to Afghanistan to leydi Birmanie to leydi Espagne to Corée du Nord ha to leydi Ukraine bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren Cellal SADR are meɗen addi ko jaam SADR ko ɓe expert de construction ngam wallude yimɓe ha moni kala heɓa mahadi moƴƴiri SADR ko cellal janngungal bittungal anduɓe leydi e mahadi ekkotki kala o saaha mo gondena SADR holliti ko adi kala ko hoolare refti hen ko ittodirde kumpa hakkude mahowo e mahanteɗo SADR holliti ari ko momtude gondi wonande ɓen funtaɓe jamfaɓe ngalluji mumen daha caggal nde jinno mahade koɗorɗe mumena SADR humpitiɓe fannuji kala sifa plan mo jiɗɗa aɓe daari tene ko équipe timmuɗo jaaduɗo e jamanu mahango sellugo yaadugo e jamanu teni kadi duumotongo SADR ko cellal daringal hakkude leydi France kamen Sénégal ummini ɗum ko mahadele celluɗe ɓe erima kala jiɗɗo mahanede yo jokkodire SADR holliti mahade galle tan haɗani ɗon hay décoration aɓe mbaɗa ɗum nde tawno hewɓe ne maha galleji mumena ha gayna donka dañjino cuɗiri oɗon galle ɗum ne kadi ko fannu moɓe compéti no feewi SADR aɓe tawi to Dakar 426 cité Cheikh Oumar Tall Ouakam Dakar Sénégal aɓe tawi ha toon to leydi France so tawi ko email mabɓe contact point sadr@gmail.com
so tawi ko numéro ji maɓɓe whatsapp numéro leydi sénégal 00221 782 70 73 49 walla mbaɗa 00336 24 44 09 10 musidɓe tedduɓe SA2R ari ko wallude en ha dañen koɗorɗe celluɗe. musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoye worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗen jam garɗo e men woni gorel teya ko haako moƴƴo iwru ko en to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo ko ala rewam a wulna ndiyam ma ha wula guitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito hen hoore maɗa joguiɗo caɗele ɗaɗi mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum jokkodire gorel teya joguiɗo caɗele cardiaque kono ne kadi tension mo nangata taare caɗele gorago e fannuji goɗɗi kala ɓandu jaaɗoru fode jokkodire e gorel teya gorel teya sa yiɗi hebde hen ko laaɓi sa yeehi to site mabɓe internet a waɗi www.gorelteya.com ma janggan hoorema ko gorel teya safrata kala sa yiɗi jokkodirde tonggode gorel teya so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli plus 39 339 85 66 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi koto Ersia Centrafrique gonɗa ko Ibrahima Diallo 00236 82 33 80 55 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa Haruna Gaydo on numéro noon kala ɗo gonɗa e leyɗele he sa jokkodire on numéro ma heɓen kadi ko ɓuuri labde mbatta ko 06 50 99 64 43 walla mbaɗa 00336 50 99 64 43 mbadden dando faade gorel teya ceerno Djiby Sy ko jaadino ɓalawal e danwal kala ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara so wannima listihara cikkata ko nder ɓerde ma o woni ceerno Djiby Sy ne wiya kala neɗɗo to leydi gonɗa e kala continent mo mbawɗa wonde so tawi wiyaɗen listihara ko indema e ninde nene ma dokkatamo o haala ko wone ma ha mbiyamo yoni ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal neɗɗo kala leydi to gonɗa e kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma mbawi yettade ma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴetti leɗɗe makko fodde 14 rafin yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴetti ɗen leɗɗe fodde rafiji 9 ene jalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗi accirol ko wayno rafiji rewɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe darraɓe e rewɓe sattaraɓe dewle ceerno Djiby Sy ne yarno ɓen warɓe ustaraɓe goragu e wonduɓe ko wiyete éjaculation précoce ceerno Djiby Sy ne yarno ɓe wonduɓe dabaruji weddaɓe korte wonduɓe ligguiyaji bonɗi ɓe arsigaji men tippi ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji e bonnoji dabaruji ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde mo tawe nder naktot lamorgo leydi Mauritanie caggal nde wonno tour makko to leydi Sénégal omo tawe oɗo saaha joni to base makko tawateɗo to légal bitegal netteka sara jere netteka
kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone numéro makko WhatsApp fof ko 60 ko numéro makko ko 47 ko 22 80 84 mbiɗen 47 22 80 84 woni numéro makko appel woni numéro makko WhatsApp omo wiya noon dendagal kilineɓe noddoɓe kala sahani noon ko hebdemo wona salade ala ko hewrede yo mbaɗi insisté tan ceerno Djiby Sy ne andine kilineɓe mum wonde base makko tawteɗo to Djoum ene jokki golle ene tawi toon ceerno Djiby Déme numéro mum téléphone ko 77 395 99 17 ceerno Djiby Sy so yennama ka miskinal o safruma ha mbiya weng tawa hay mbuuɗa yo ɓayni so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo seeɗneji bakliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hannde Ganndal noon mbadden danɗo faade makko yoro mi dañi bela mi hirndana bela yoro mi jafta e bela hayo bela yoro mi dañi bela docteur Djiby Sy safriyanke wittiyanke mojjomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena docteur Djiby Sy ne jogui beelema mawɗo no feewi habrude dendagal bandiraɓe kala oɗo ñalawma hannde omo tawe to cuuɗi men Mauritanie ha tenti to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie docteur Djiby Sy ne tawe to légal 6e sa ƴetti bedda paɗo carrefour Boudaha sa ɓenni jama keso nan ɗona a ɓenni galle dewɗo hen galle ɗimmo ma tawɗon étage gris bleu ko ɗon docteur Djiby Sy tawete ma tawɗon tableau mawɗo ene winda Djiby Sy grand guérisseur international docteur Kidira ganda a yettima sifti noon docteur Djiby Sy ko wittiyanke jannguɗo gande muɗum leydi Mali Sénégal e nder nokkuji goɗɗi kala ha woni docteur jogui seedan fagal mum hettina e nder windere nde docteur Djiby Sy ene safa fibron kiis meno prostate soppis hernie nonne kadi tension diabète ɗojjo duumigo koyɗe musoje koyɗe jaaɗoje keeceji musoje guite ŋatoje kono ne kadi donkuɗo jibinde reedu hewndu ñaw ha heewi kala de docteur Djiby Sy ne safa ha laaɓa sa yiɗi hebde docteur Djiby Sy tawete to leydi Mauritanie kono piɓɗo juultoyde to cuuɗi meɗen kiidira mbatta ko 00 222 34 83 26 89 00 222 31 27 79 57 so tawi ko numéro ji makko WhatsApp leydi Sénégal 00 221 77 244 92 81 so tawi ko numéro makko leydi Mali WhatsApp 00 223 70 85 72 47 docteur Djiby Sy wi Mauritanaɓe ngare law komi jultoyowo leydi Sénégal Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo sappo e jeeɗiɗi lewru seetto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kabaruji men ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah eɗen mbiya bandiraɓe tan yo mbattu hakkillaji men e publicité ji ɗi yo mbattu hakkillaji men yo gandu radio ji men e téléji men kala wawata jogade wawata wurnude radio e télé kala ko publicité ji wondude sponsor uji ko ɗum wawata jogade radio hano hannirtani kabaruji men ɗemgal pulaar ko to leydi Mauritanie putorɗen commission préparatoire woni tigui halfinaɓe ko fate heblanade concertation nationale on commission ko halfinaɓe ko fati kay e kaldi heblanade kaldigal ta e disnodiral hakkude leydi ndi kala ɓe koliri tigui wonde ɓe puɗɗima golle mabɓe noon aseta hanki o sappo e jeegom lewru setto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɓe jooɗima jonde mabɓe arwanide to siége to ɓe mbiyata l'académie diplôme
diplomatique mo nakcoto ɓe kawri noon kamɓe kala eɓe puɗɗo golle ɗen jonde pullo golle jonde ɗen e ñalawma ñande alkamisa no gasi goo lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e no gasi ɗiɗi sanga 22h woni 10h jamma to siège de l' académie diplomatique mo nakcoto hono no holliri kay communiqué o taw ɓe yini communiqué o noon ko service de la communication commission jonde ɗe noon waɗi ko yesso jonde nde ɓe jooɗi ɗe waɗi ko yesso hoorejo commission hono secrétaire général de la présidence de la république biteɗo Yahya Wula Ahmed El Waggafa nde o udditi batu ngu noon o holliri tigui nde udditi batu ngu o holliri wonde toɓɓe jogorɗe o holliri tigui wonde toɓɓe jogorɗe toɓɓe kay toɓɓe jogorɗe yewtoyde toon woni ordre du jour batu ngu mabɓe noon jofoto joɗotongu ñande nogasi goo lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi wonata ordre du jour mum ko toɓɓe ɗiɗi toɓɓere arwanide nde noon ko toɓɓere kay wadde ko wiyete doggol fodde tawtorede oɗon concertation woni nde ɗon jonde e noɓe poti sifrade toɓɓere ɗiɗi ɓerde nde noon ko suɓade toɓɓe kay deɓe poti yewtude e nder ɗen jonde biteɗe concertation nationale jonde mabɓe noon rewi lawol no fewi kamɓe kala noon ɓe kawri e toɓɓe ɗe kala ɓe kawri kadi e ñalawma cuɓaɗo ñande nogasi goo lewru avril woni tigui jonde mabɓe arwanide nde ɓe joddoto e dendagal ɓen ɓe poti joddade hollirama noon dendagal landaji dawrugol tawtede e nder leydi he kala ɗi lundiyankoɓe e ɗi laamuɗi kala ko landa gota holliri kañum tawtortake ɗen jonde woni landa wiyeteka APP woni landa ka Misuda Wula Bulkhayri ardi ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni jagorgal gendidi kalfinaɗo ko fate ya garta e équipement woni ministre de l' équipement et des transports bit kesso piyeteɗo Mouhtara Wula Ahmed Yeddali o waɗi visite makko gadano to golle pewnugol lawol taw ko lawol goudron tronçongaji noon hakkude Boutelmida faade Elega o holliri noon caggal kayde o waɗi jillu makko e tronçon gadano woni tronçon gadano golle ɗe noon puɗɗima o hollirima tigui golle puɗɗade gollade e nder oɗon tronçon gadano fuɗɗima ko golla hen woɗɗo yino fewi saabu yeehi kay ha 52,70% ko fuɗɗi gollade ko fuɗɗi gollede e golle ɗe e ko fuɗɗi gollede e golle ɗe ene wayno e oɗo saaha joni ɗi goɗɗi no fewi so tawi noon ko tronçon ɗiɗaɓo o noon oɗen golle ko fuɗɗa gollede hen o holliri ko 38% ko aseta hanki o noon o wanno jillu ngu to gollorɗe to gollotoɓe to golle nokkuji to gollete to ene tawe noon e nder région de Trarza e to Brakna kala o yillima kadi tronçon tataɓo on tronçon noon ko pewnugol lawol goudron hakkude Boutelmide faade Nouakchott o holliri noon e nden tayre ko fuɗɗi gollede hen oɗo saaha joni golle ɗe jettima ha 37,4% o holliri kanko jagogal ngal caggal kay jillu ngu ma waw joddade e ɗiɗon sarɗiyeji woni député ji to suudu sarɗiyeji to ma waw joddade mumen o andina ɗumen to golle ɗe jara ko fuɗɗi gollede e ko suwa gollede e peeje kadi ɗeɓe poti wadde ha golle ɗe mbawa yarude yesso hano hannirtini o holliri kadi aleta hannde o ko baɗo jillu makko e lawol faade Rosso lawol Rosso wadde jillu makko noon ƴewde kayno lawol ngol sifri e oɗo saaha joni ma o yetto kadi ha to golle pont mateɗo hakkude Rosso Mauritanie e Rosso Sénégal o ƴeewa kadi ɗen golle to jarata e oɗo saaha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar seno mimata leydi Mauritanie to Rosso Sénégal ko ɗon ndewetene pont payanto Sénégal Rosso Mauritanie payanto Sénégal to leydi Sénégal noon hollirama tigui to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo leydi ndi o hollirama tigui o yetti paɗe makko kay o yaɓi koyɗe makko aseta hanke 16 lewru avril o yeehi ha to leggal bitegal Nord Foire nayumo to Nord Foire noon ko duwono yaade directeur général aéroport international de Blaise Diagne hono biteɗo Doudou Ka caggal jaltugol aduna jinnaɗo mum gorko biyetenoɗo Alhaji Mamour Kam on noon meeɗi wonde ancien chef de quartier Nord Foire Macky Sall noon Macky Sall yahani goto mo yaade c'était timmude no fewi kanko Macky Sall noon nde yetti galle toon ɗo holliri tigui nde yettini duwawuji makko o holliri wonde leydi Sénégal wasi tigui guendiyanke wasi jaalal manggal no fewi saabu oɗo jaltuɗo aduna biyeteɗo Alhaji Mamour Kane ko neɗɗo darannoɗo guendi ndi no ɓamtare guendi ndi no fewi o holliri noon hono Doudou Ka directeur général AIBD holliri weltare mum mawde no fewi caggal kay hoorejo leydi ndi
jogaade miijo yaɓude koyɗe mum haa to galle jinnaɗo makko yettinde duwawuji o holliri heen weltare makko mawde no feewi haa jooni ko leydi Sénégal keddoɗen accident musɗo waɗi e dow laawol ummade Linguére faade Matam dow laawol Linguére Matam aseta hanki o sara croisement to ɓe mbiyata do Hoba ene tawe 11 kilométre hakkunde mum e Linguére ko auto particulier umminoɗo to Matam ene yaɓanno Touba ko kañum tigui taati o waɗi dérapage o waɗi accident hollirama hay sinno hay goto mayani hen waɗi kam gañiɓe nayo no feewi e nder ɓen gañiɓe nayo hen goto ne tampi sanne ene tampi sanne gañiɓe ɓe kala noon e oɗo saaha koninkoɓe faabo woni tigui sapeur pompier en kañumen garniɓe ɗon mbawi nawdeɓe kamɓe kala mbaɗi évacuation to hôpital Maguette Lomo Linguére Lomo Linguére gendarmerie mo Linguére ne kañumne udditi hen losgoji mum beele tigui ɓe mbawa andude holko saabi oɗon accident kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeehen ha to Foundiougne catala bitengal Agueroute woni agence de la gestion des routes ko catala halfinaɓe ko fate gestion laabi e nder leydi Sénégal ɓe kolliri tigui wonde ɓe kolliri wonde kaye ɓe ɓayini tarifaji ko fati e poste à péage tarifaji ko foti yoɓede e oɗon pont taw ko pont keso pulma haɗo moɓe mbiyata pont Nelson Mandela tawateɗo to Foundiougne ɓe kolliri noon wonande kay ɓen yarannoɓe koye yahoɓe koyɗe ɓen yahannoɓe koyɗe noon ko adi pont o ɓe kewno rewde ko dow bagga kala jarannoɗo koyɗe noon hewno yebde ko 200 francs woni 50 CFA e oɗo saaha joni noon kala kay jaro koyɗe so tawi kay alata jomum waɗɗi wona e dow moto walla e dow auto so jomum ko koyɗe mum yarata hay mbuɗu yoɓata so tawi noon ko autoji tokosi e taxi ji particulier ji e taxi ji yoɓannoɓe 1500 ustama 500 e oɗo saaha joni joɓata ko temedɗi woni 1000 francs so tawi ko autoji ɗi hinde katkada yoɓannoɓe adana 2000 francs ustanama temedere e oɗo saaha joni ko 1500 so tawi ko mini bus uji wondude e fourgonnette uji yoɓannoɓe ujunnaji e tati ustanama ujunere e oɗo yoɓannoɓe ujunnaji tati woni yoɓannoɓe 3000 yoɓannoɓe 3000 francs e oɗo saaha joni ustanama hen 1000 francs wotti 2000 francs so tawi noon ko bus uji mawɗi taw ko bus uji yoɓannoɗe 2500 ɓe ustanama 500 francs so tawi ko camion e autoji spécial yoɓannoɓe 1500 ustanama 500 e oɗo yoɓannoɓe 15000 ustanama hen 5000 e oɗo saaha joni wonti ko 10000 francs CFA ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen sohna Aïda Diallo ko joom suudu Serigne Béthio Thioune o waɗi kadi conférence makko de presse ñande alkamisa ɓennuɗo o sappo e lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi on conférence de presse noon ko hollirde kay mawningol ñalawma woni ñande sappo e jeeɗiɗi lewru avril woni ñalawma hannde o ona ñalawma noon ɓe mawninde ɗum koto wiyete Madinatu Salama ñalawma hannde o noon ko yidde mawninde ko fati kay ɓen taw ko ñalawma mawninta ɓen wiyeteɓe cantakuna woni almuɓe Serigne Béthio Thioune moɓe kewi mawninde kala ñande sappo e jeeɗiɗi lewru avril so arti oɗona ñalawma noon ko on ñalawma Serigne Béthio yidirno e biteɗo Serigne Béthio yidirno e Serigne Sallou guila nden noon kala mbiɗen nde on ñalawma arti ɓe kewi mawninde ɗum no feewi ko ɗum saabi noon oɗon ñalawma jeeyama e oɗo saaha joni e ñalawmaji ɓe mbiyata journée religieuse e nder leydi Sénégal sohna Aïda Diallo holliri tigui o yaɓɓi koyɗe makko o ari ha to leydi Mauritanie noon taw addimo kanko e hoore makko suɓade gayi taw ko gayi e gueɗoɗi paydi no feewi ko fati e mawningol oɗon ñalawma woni ñalawma hannde o hollirama tigui kanko sohna Aïda o soodi tigui soodi ujunnaji 350 ngaari e nder leydi Mauritanie o soodi gueɗoɗi kewɗi wondude e dammiri kewɗi no feewi e guertoɗe kewɗe oɗo saaha joni e nder conférence makko de presse o waɗi ɗum kadi ko yesso ɗeɗon gueɗe ɗe o soodi o holliri tigui ko fati e oɗon mawlinde oɗon ñalawma e nder conférence o noon kanko Aïda Diallo o waɗi erago faade dendagal julɓe kala eɓe gona julɓe kala o bismima ɗumen e oɗon ñalawma hannde o gam yidde mawninde oɗon ñalawma mo cantakunen o wi on ñalawma noon ma qouranam jangge toon mabɓe koɓe mbiyata kadi kasayde ma waɗi toon e ñalawma hannde o heblima kadi oɗo saaha mo kalten kumtari bandi fayida no feewi nan toon waɗa ala ko fadi so wona ha futuro ere ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinade ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗi noɓe kewade e kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen to mborosa covid 19 yarata nder leydi he ɓe kolliri noon e nder
wattuji nogas nayi cakkitiɗi ɗi ko ujunere ko temedde jeetati e nogas e nayo ko temedde jeetati capantaro e nayo neɗɗo woni holkisanoɓe e nder holkiso he noon tawama ene fiɗa rafi o ko neɗɗo goto on e ko communautaire ɗiɗo kepti cellal mumen hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi fittani mum goto nen tampima wallite to banggue fofango leydi Sénégal ene yaara ñalawma hannde o e dendagal doggol winitiɓe covid 19 ɓe ƴettima capanɗe jeetati e joyi ujunere ene fawi temedde jeenayyi capanɗe jeegom e yimɓe jeetato so tawi ko heptuɓe cellal men ko capanɗe jeetati e tati ujunere ene fawi temedde jeenayyi capanɗe jeetati e goho neɗɗo so tawi noon koɓe wasɓe pittali mumen tugui ko rafi o naati leydi ɗi ɓe ƴettima ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e yimɓe jo e ñalawma hannde o noon ko hedde juuɗe safroɓe tinaɓe wonduɓe covid 19 koɓe nogas e goho neɗɗo leydi Sénégal tugui ko ñakku ngo naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ko fuɗɗi ƴettude ñakku mumen ha joni ɓe jeeyata koye million ene fayi temedde nayyi capanɗe jeegom e nayo ujunere e temedere yimɓe nayo ko fuɗɗi ƴettude ñakku mumen e nder leydi Sénégal kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Ziguinchor kettoɗen musidɗo men sehil men Amadou Kébé assalamu aleykum. Assalamu aleykum moɗon bandiraɓe Weltaare TV e Ghalii Abuu Bah on salminama on juurama on ñagama duwaw kabaruuji garadɗe ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi islam chrétien o omo jokkodira ga koddigal chrétien en e julɓe ɓe eɓe gondi gondigal jongal no feewi eɗen gandi tugandema aljuma nde ɓe mbaɗi ngala mabɓe ɓe noddi julɓe ɓe yo ngar mballa ɓe liggeyaji ɓe kirsi bamɗi tuge ɓe kirsi dammiri e nder hen ɗum koñade aset nde ɓe mbaɗi ɗum ngala ko aljuma julɓe ɓe nawa ittane e tew dammiri ɗi kamɓe ɓe mbadda hen ɗum ɗon so tawi julɓe ɓen Allah newni ko mumen ko yonti korka walla taske walla haran eɓe noddaɓe kadi ɓe mballodira e ɗen ɗo golle ina wayno musidagal ngal e koddigal ngal ina yaari yeeso no feewi en kaali ñande aljuma aset alet ina wayno tuggandema aljuma e aset kamɓe museji chrétien en ɓe hay goto maɓɓe darnani koyngal mum to école to élewaji ɗi no jaaruno ko noon tan gartiri ɗum ina kewi ɗum e feeto maɓɓe toujours no heewi wonde ɗum eɗen gandi jamma hanki ɓe mbaalata ko fijirde ɗum noon hannde wiyete ko communion hanki noon ina wayno jamma o finniriɓe no feewi to to Lindiane baar goto nanɗon baar ɓurɗo mawnude baar o sumi kuura wonano en ɗo e nde Zik FM doginoti toon kamɓe sappo pompier haade mumen arde taw ko bonanno boni ala mayɓe noon kono matériel boni kamɓe soɓe ƴetti korka maɓɓe haɓe juula balɗe 40 ɓe kuɓɓata musique aji e baaruji ɗi wonano min ni kamɓe eɓe ponki diine maɓɓe ɗe so yonti ñande hen ɗum waɗi alhamdulillah rabbil alamina eɓe gondi e diine maɓɓe ɗe eɓe jaggi ɗum no feewi alhamdulillah rabbil alamina ɗum noon nde wonno eɗen gandi holko woni joni e nder Casamance ko ɓuri wawde jogede ko ɓuri wawde yaade ɓuri wawde jogede ko balle tan ina gara wonande yaltunoɓe galleji mumen ɗi eɓe dokka ɓe ballal laamu ngu e ballal président de la république ɗum noon ko ɗiɗo kabaruji garan ɗo e nder Zik FM Weltaare TV sukaɓe Afrique Ahmadou Isaɓe Keɓe gorko mo mbotto keblo kabaruji ɗo e nder Zik FM radio Zik FM on calminama on juurama yallah ko walde jam ama keɓe golle ma jooɗi peewi eɗen mbiya jalluɓe e kan hanɓe tawateɓe Ziguinchor ɓe nde ndenata guila dokkede toon tew bamɗi tugui cikka ko tew dammiri kabaruji men e ɗemngal pulaar ha joni to Ziguinchor hono gardiɗo aéroport Blaise Diagne mo Dakar o holliri tigui wonde oɗo saaha joni aéroport tawateto Ziguinchor aéroport nde koko uddiɗo e lewru taw ko golle sababude golle noon addani aéroport nde uddede walla piste o ne foti fewnitede e bala kon goto e nder aéroport he holliroma tigui
tigi fuɗɗinoma ɗakkitade e samde leydi ko ɗum saabi noon ɓe uddi aéroport nde ha golle ɗe mbawa gollede hano hannirtini seno mima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗenam fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui aseda hanki o wonde ɓe mbari fodde terroriste uji sappo e nder ɓenen tawe hen taw ko tambiɓe catala bitengal GSIM woni groupe de soutien de l'islam et aux musulmans ko catal ngal iyaka ak Ghalii ardi ɓe mbari ɓe kolliri noon ɓe mbariɓe koye nder falde to wiyete Ganngel noon tawi kilométre uji sappo hakkunde muɗum e commune rural mo Moura e nder hakkunde leydi ndi woni au centre du pays e hono holliri kay colonel Dembélé ɓe kolliri kadi e nder opération ngaji mabɓe e nder on opération noon ɓe mbari joɓima fittano biteɗo Samira Al Bourha on noon koye nder mawɓe taw ko terroriste en jeeya on noon ko franco algérien woni ti ko algérie najo joguiɗo nationalité française omo haala arabe e français kala iftande makko ittama hen kanko e ɗiɗo wonɓe yaadi makko kanko colonel Dembélé o ha joni wonde o holliri wonde e nder opération mabɓe kadi mo hinde catholique mo hinde kele tigui banno e nder falde Sikasso toonne ɓe mbari terroriste uji kewɗi no fewi ha joni ko leydi Mali keddoɗen to leydi Mali aseta hanki o sappo e jeegom lewru seeɗto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi sanga 11h betawe ko oto fama woni forces armées malienne wonnoɓe tigui e ordoyade kañum yaɓi pittolo bombe tufanoɗo e dow lawol bombe mo hinde FEI hollirama noon ko ɗon tigui werla o fettide e bombe o yimɓe soldateɓe tato mbasi hen pittali mumen soldateɓe ɗiɗo mbarmi hen hono no holliri bilan taw ko bilan mo laamu ngu holliri ɓe kolliri kadi e werla o boni no fewi firi restata ko ha joni ko leydi Mali keddoɗen ɓoyata Choukela Kokkola Mayga hoore jagoɗo leydi ndi ɓoyata o joddo e catala bitengal CNT noon kañumen dari darde sarɗiyeji leydi ndi mawo jodde mumen noon haalnaɓe ko fate golle leydi ndi to yarata e oɗo saaha joni e mbin mbadi noon gam yidde heblanade kay nder jonde kanko Choukela Kokkola Mayga noon o joddima batu e ɓen taw ko gouvernement makko ɓe joddima tigui woni koɓe joddima koɓe mbiyata ñande aljuma nde ɓe joddima noon conseil des cabinet yidde wadde évaluation son plan d'action e wadde kayen wadde bilan noon ko fuɗɗi gollede e ko wone gollede e koɓe ɗamini gollade kala e nder jonde hen noon kamɓe foof noon ɓe jaari ɓe kawri kay wonde to banggue sécurité kam e oɗo saaha joni laamu transition ngu ne waɗi taɓal banggal no fewi saabu nokkuji kewɗi to armé o tawetanoka nokkuji kewɗi gonnoɗe e juuɗe seɓɓitiɓe e oɗo saaha joni ina wayno fuɗɗima artude e juuɗe laamu transition ngu ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar sen wima to leydi Mali waɗɗani Libi koto Libi paaɗena fedde windere halfinaɓe ko fate ɗanne woni organisation mondiale pour la migration ɓe kollori aseta hanki o wonde ɓe jiiti goskiji yimɓe sagataɓe jeegomo jiitama e nder maaje kaɗɗe ɗe leydi Libi tawa kadi ko wonnoɓe ɗanne suuɗeru e oɗo saaha joni ɓe jiilo nogas jeenayyi goski wonki taw ko yooliɓe woni ko porté disparu ɓen cuwa yitede taw kamɓe kala ɓe gonno koye laana koɓe capantato e joyi neɗɗo ɓe gonno koye laana yiɗnode wadde ɗanne suuɗeru koye nder maaje kaɗɗe ɗe leydi Libi ko hen tigui ɓe mbasi pittali mabɓe tolno nokku biteɗo Sibrata ene tawe tigui to hirnague e leydi Libi ɓe kolliri noon e nder ndeɗo yontere wotere kamɓe catala organisation mondiale pour les migrations ɓe kolliri tigui e nder ndeɗo yontere wotere capanɗe joyyi e tati saggata mbasi pittali mumen e nder maaje kaɗɗe leydi Libi taw ko yinnoɓe yaade ɗanne suudayru faade Europe ɓe kolliri noon tugui ko hitande 2022 nde daari faade oɗo saaha joni koɓe keeɓi doggol ɓe pittali mumen e ɗen ɗanne suudayru e nder ndenɗon falde koɓe temedde nayyi capanɗe jeeɗiɗo e yimɓe jeeyo kabaruuji men e ɗemgal pulaar koto Centrafrique paaɗena ha joni jaam e kisal so artude e nder leydi Centrafrique ha tenti noon e nokkuji keeri leydi ndi hakkude mum e leydi Soudan e hakkude mum e leydi Tchad opération militaire ɓe mbaɗi toon ɗena militaire uji ɓe leydi Centrafrique wondude mercenaire uji leydi Russe hollirama ɓe mbaɗi toon pittali fodde yimɓe sappo taw ko jambureɓe yimɓe sappo jambureɓe kene ɓuuri yimɓe sappo jambureɓe tawa kadi ko ɓuuri hewde ko rewɓe e sukaɓe pittali men mbasi hen pittali men MINUSCA woni catala casque bleu tawateɓe nder Centrafrique kolliri tigui wonde ko udditta
yittoɓe hen losmoji mumen ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar koto leydi Burkina Faso laamu leydi Burkina Faso ɓe kolliri tigui e oɗo saaha joni wonde kay koɓe waɗoɓe recruté koɓe ƴettoɓe den anguistoɓe gam yidde wonde koninkoɓe eɓe cohli ujunnaje 3 soldat taw ko dadiɓe foof noon koye mbadi yidde tekkinde nden ka ekkisal habtade pelle ceɓɓitiɗe e oɗo saaha joni tampinde leydi Burkina Faso ɓe kolliri o recrutement ɓe jinno wadde ɗum tigui koye lewru juillet ko lewru juin ɓe jinno wadde ɗum kono pular ne heewide ha ɓuuɓane waɗɗani keyɗuɗo ko ɗum saabi noon ɓe gartiri ɗum tigui ha daroɗe nduɗo lewru dartoon woni lewru mai ɗum fuɗɗoto noon ko ñande 4 lewru mai ha ñande 31 lewru mai ko nden ɓe mbaɗa recruté e nder 13 région ngaji tawateɗe nder leydi he kala hen région e nder chef lieu mum ma mbawade recruté hano hannirtini kabaruuji men ɗemngal pulara koto leydi Nigéria paaɗen Washington ɓe kolliri tigui ɓe pelliti ɓe kawri eɓe jeeya leydi Nigéria hélicoptère uji kewɗi no fewi taw ko hélicoptère uji guerre jaaduɗe jamanu dernière cri ka woni dernière génération ɗina hélicoptère uji noon wondude équipement taw ko équipement timmuɗo jeeɗa mum ene qime ha 1 milliard taw ko haalisa dolaji dentuɗi Amérique noon holliri tigui wonde ha joni kayni heddi gam yidde wallidde e ɗoftude dolaji dentuɗi Amérique taw ko partenaire uji mum mawɗo no fewi e nder Afrique de l'Ouest habtade pelle ceɓɓitiɗe ko wayno Boko Haram e pelle joguitiɓe oɗo saaha tawateɓe e nder leydi he koto Afrique du Sud paaɗen bilan ko fate maynoɓe e toɓoji bannuɗi kewɗi no ndiyam jannoɗi e nder leydi Centrafrique région biteɗo Durban ha waɗino yoolaru e oɗo saaha joni bilan o ɓeydima no fewi ñalawma hanki o bilan jaranɗo temetere capanɗe jeenayi e yimɓe joyo mayɗo e ñalawma hannde o ɓe kolliri tigui e wiide kaya gouverneur wiide ministre tawateɗo mi Zulu o holliri tigui wonde bilan ko fuɗɗi mayde yiite ko fuɗɗi mayde e nder oɗon nokku koɓe 450 e yimɓe tato kabaruuji men ɗemngal pular kabaruuji men jolam jaɓɓeri koto leydi Afghanistan paaɗen bombardement mo Pakistan naɓe mbanno e nder kerol to banggue funnague leydi Afghanistan suba ñalawma hanki o en kaalino kabaruuji men bila o mayɓe hen ɓeydima no fewi saabu ñalawma hande o ɓe kolliri bila wasɓe hen pittade ɓe jettima 50 e jeeɗiɗo neɗɗo ete ko ɓuuri hewde hen ko rewɓe e sukaɓe waɗi kadi nogas e ɗiɗo waɗɓe barmuɓe hen koto leydi Birmanie paaɗen gam yidde mawninde mawditade hitade hesere darine taw ko hitande ɓe mbiyata boutiste en laamu leydi Birmanie ɓe kolliri tigui mabɓe goppide 1,600 prisonnier e mbadi grâce présidentielle foof noon koye yidde kay mawninde oɗon ñalawma hitande rawande darde hitande daroto rawane ɓe kolliri tigui no gas e tati ujunere prisonnier wonno woppitaɓe nde wonnon kadi hawruno koye cargol boros coronavirus rawane ko ɗum saabi hewɓe goppitunoma beele kay prison ngaji ɗi ne usto yimɓe ne fewi to banggue ukugol salade ko fate rabo coronavirus koto leydi Espagne paaɗen fodde tonuji 3 drogue ɗi hidde cocaïne ko drogue ɓurɗo serde no fewi yitama e nder maje kadde e nder bateau goto taw ko bateau awo tawama e nder leydi Espagne ona bateau noon ɓe tawi tigui drogue o koɓe mofti ɗum e nder réservoir essence bateau o ɓe kulirama e oɗo saaha bateau équipage bateau ko bateau awo ko yimɓe nayo hen tato ko turkinaɓe goto noon jeeya tigui koto géorgie najo kamɓe kala oɗo saaha joni ɓe mbiyama teɓe tawi juuɗe dadiɓe ɓe leydi Espagne koto leydi Corée du Nord paaɗen Kim Jong-un waɗi no heewi wadde kala saha so aynade kay misilaji mum hollirde doole mum hollirde tigui wonde kay e oɗo saaha joni hay goto alama huuli to banggue arme nucléaire e to banggue e to banggue misilaji ɗi hinde balistique kala o weddima pisilaji makko e ñalawma hande o kadi hollirde wonde kay e mbadi ƴewnela pisilaji ɗi o waɗi koto leydi Ukraine paaɗen hande waɗi balɗe 53 ko leydi Russie di kay soppini e leydi Ukraine ene jooro e mabɓe pettoje bomboje hollirama noon ñalawma hande o noon leydi Russie ɓe kolliri tigui dendagal couloir uji ɗe ɓe uddinno wonande kay ɓen civil en e jambuɗeɓe kala yiɗɓe dogde furtade pour torde ɓe mbanno e nder lamorgo ngo kala e oɗo saaha joni ɓe uddi ɗum ha tiiɗi Russie noon erima soldateɓe Ukraine naɓe tawateɓe e nder wuuro witego Mariupol e oɗo saaha joni wonde kay ɓe rokkiɓe ultimatum ɗo e 5h ɗo e 3h30 taw ko waktu ɗo e 6h0 waktu taw ko waktu Moscou ene hawra e 3h30 TU woni temps universel yataw dendagal koni koɓe tawateɓe toon yataw jalti haalaɓe mbaɗi rendre cuuti juuɗe men jebbilima so ɗum ala kay koɓe yittoɓe pittali mabɓe koɓe tigui koɓe joora mabɓe bomboje musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal pular e habride he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah telawma janggo ko musidɗo men Sarablay Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.